puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettindo nelal muma ha timmi. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en a wodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe. so buuɗalirumede feeri feeñe windere feen jeyɓatake bindaɗo nasande 13 silto hitande ujunnaji ɗe 18 ko fate cellal ɓalli en naate cuuɗi cafriɗi ɗi en naate galleji ɗi en jeehi ha e nder cuuɗi ɗi en gare ha e hakkude galleji he en tawi hen ɓe mbawana koye mumen e moni kala en dokki ɗum jungo en muññiti ɗum en calmini ɗum en mbi ɗum wona rafi woni mayde kala rafi mo Allah addi ene waɗi kene safra ɗum moni hen kala yo Allah holɗum safara mum sella rutto e haaju mum sella rutto e ɓesgu mum sella rutto e galle mum sella rutto e musidɓe mum sella rutto e gonka mum yo Allah sellin ñawɓe yo Allah alɗin wasɓe yo Allah darjin en rokka en gande dowrowe waɗa en moƴƴuɓe malaɓe rokka en battane moƴƴe yaafo mayɓe julɓe kala Allah subhanahu wa ta'ala ne wawini hattani kanko jeeyi kanko jogui o wi ñaagoɗe kam mi rokka on ya Allah min ñaguimama ya rokku min beele kadi min mbawa wonde lawol peewal. musidɓe tedduɓe eɗen gone ɓatake cellal ɓalli. ɓatake men hande noon ɓuuri joofade ko sukaɓe nde tawno cukalel jangguinte cellal ko guilane waggiɗi ene famɗi. cukalel jangguinte cellal ko guilane waggiɗi ha tenti hande enen kam en kalantake en ji yettore Allah gande keewi enen kala ɗen pawi hen guite ko fate banggue vaccine aji vaccin ji hande laƴoɓe gustima en ji hande wofɗugol ustima en ji hande yanoɓe barogal ustima en ji hande ko wiyete cami rougeole natti warde en ji hande ko fate banggue teho ustima en ji hande ko fate banggue paali dañanama solution. ɗum noon ko an nene an baaba son gaddi ɓinguel e aduna daroɗe kimmirine vaccine de ngel ha tenti hoɗɓe dowri kam e lesri kala e nder ladde so ɓinguel jibinama woto mbaɗi ɗum tan e cuuron men eɗen goni toon eɗen ñambi ɗum nebam jawji tan ha mawna taw waɗani vaccin ji waɗani haydara so ɓooyi demuɗe kala guddito rafiji kala naata nde tawno hanki o e hande o wona gotum weeyo hanki ngo e weeyo hande ngo ñamde hanki e ñamde hande kutorɗe hanki e kutorɗe hande gonka hanki e gonka hande hendu hanki e hendu hande hay kosam hanki e kosam hande pop serti. ɗum noon ene moƴƴi jaatene jamanu an jibinɗo sa jibini inde fo e welde ndesane e ngaalu seeɗa inde mon ko mbawɗon vaccinirde ngel ɗo cukalel ko fate banggue rougeole woni came ko fate banggue gueɗe ne keewi kene naata alhamdulillah. hande sa yi suka laƴowo weeɓani yiitude sukkomo laƴowo sa yi suka boofo weeɓani yiide boofo goɗɗo waɗi noon alhamdulillah gande ne jaaha Allah ne humpita en ko heewi yimɓeɓe ne daro ene kaɓoɗen gueɗe enen ne ballen ɓe haɓade ɗeɗon gueɗe beele enen kala peewen musidɓe tedduɓe. en mbiyi cukalel kam foti jangguinede cellal nde tawno cellal ko laaɓal. suka an cukalel takkingel nene ma walla takkingel baba maɗa walla takkingel kawma ɗo mbawɗa wonde kala tinno hetto dandam nde
an neniraɗo tinno hettin sukaɓe ɓe danamde, an babiraɗo tinno hettin sukaɓe ɓe danamde. An cukalel an kaldanmi, an fo e yidde fijirde, an fo e yidde yadude guiƴen, tinno so tawi a yeehi a yalti a arte galle mon hadema memde potuji galle ɗi, tinno hoccu satalla e sabunde cooɗa juuɗe ma ha laaɓa. mboɗo ñaguima ɗum an suka tokoso guurɗo fijirde e leydi, jahowo caggal wuro ne fijoya, jaadowo e guiƴimen ne fijoya. mboɗo ñaguima so tawi a arti galle hoccu satalla e sabunde lawƴa juuɗe ma ha laaɓa hadema memde potuji galle ɗi. saabu ɗo jaaɗa to a riddodire mbatiji, a riddodire guertoɗe, a riddodire doombi, a naate nokkuji ɗi a wawa tewade ɓaydalatrima ha galle. tinno an guel ɗo cukalel lawƴu juuɗe ma ɗe ha laaɓa hadema memde potuji galle ɗi, walla hadema memde mburuji, walla hadema rokkede lacceje kosam, walla hadema rokkede goɗɗum, aɗa sodoya beñe. tinno lawƴu juuɗe ma ɗe ha laaɓa an guel ɗo cukalel. so ɗum ɓenni an cukalel, mboɗo ñaguima an cukalel hadema lelade tinno soccu ñiiƴe ma ha laaɓa. so pat so broche, so tawi kadi ko coccorgal, tinno hoccu cocca ñiiƴe ma ɗe ha laaɓa. ganda ñiiƴe koma ndene, ñiiƴe koma mofte, no moftirta comcol ma ni. ay julde ari, nene ma e bamma koltinima, no moftirta paɗe ma bataɗe joguiɗa ɗe ni, no moftirta pijirloji ma ɗi ni, tinno moftir noon ñiiƴe ma ɗe. ñiiƴe koma mofte, ndesana ɗum sa mawni ma yid mosde, ma yid ƴakkude tew, ma yid jogade ñiiƴe, heddo aɗa doga e dentisen, aɗa safroyo haɗ ɗum yettade, aɗa mucca tanggal, aɗa ñaama sukara, aɗa mucca kerem glace, aɗa mucca kala, aɗa ñaama sokkola, aɗa ñaama beurre, aɗa ñaama kadi lammo goɗɗo. ene haggay ɗakkude ma ne naata e ñiiƴe ma. gilɗo gonɗa cukalel ɗo, jangguin hoorema soccude ñiiƴe ɗe, beele sukara o iwa, beele ɗaccere nde iwa, beele ñamako ko iwa, beele lammo o iwa, beele safo o iwa, hunukko laaɓa. ayi wona a mofti ñiiƴe ma, a moftini ɗum avenir woni ko arata. an cukalel tinno hetto ɗum no moƴƴi. an cukalel sa fini subaka hadema wadde haydara, tinno ɓufto, tinno hoccu satalla ma walla siwoma ndiyam jaha ɓuftoyɗan cukalel, tinno waɗɗum. mboɗo ñaguima sa fini subaka woto fat ha nene ma wimar lotoyo, ɓuuri bonde aɗuna foof ko cukalel gonguel mbabba. moƴƴani cukalel dewel mum, so gorel mum, so wonti ko ma wiɗa an ya lotoyo aɗa luuɓa, ya wat fer lotoyɗa, ene hersinema an cukalel. jangguin hoorema guila aɗa famɗi, sa mawni mawnida e laaɓal, sa mawni mawnida e civilisation, sa mawni mawnaɗo yonta, mawnaɗo hellifa. ay so Allah rokkima debbo walla gorko mbawa annene marde ɗum, ƴeewa on no nehiroɗa ni, beete ko noon wo nehira. so wonano o nehira, ƴeewa taktademo, kono ɓuuri bonde foof ko taktede. gara e juuɗe gorko walla e debbo ene taktoma, ene hersini, walla sehilma ne taktoma. ay walla mawna aɗa ndaara yimɓe, a wawa hay taktade hoorema, saabu ngamela natanima, a jangguinaka ɗum guila famɗi. tinno an cukalel sa fini subak loto ha ɓanduma ndu laaɓa, tinno cocca ñiiƴe ma ɗe ha laaɓa. ay leeso ma ɗo mbalɗa ɗo, tinnoɗa guitta darabuji ɗi, cowaɗi ha feewa, piɗɗa. ay piɗɗa cowa, piɗɗa ha laaɓa, cowa, tagga leeso ngo mbaɗa banggue, so matla o mbaɗa e ɓuɓri, kala hen ko wawi wonde dokka ɗum fodde mum ha timma. mbasa weddade paɗe ma e hakkude galle, mbasa weddade kiltaji ma e hakkude galle, mbasa weddade simisaji ma e hakkude galle. ɗo tourna e galle foof ene yiye paɗe ma, ene yiye kiltaji ma, ene yiye misoraji ma, ne yiye gudon ma, ene hersinema an cukalel. tinno jogo programme, janggu sa ɓorti wurhiyel ma, so tunwo ngel tunwani, salo weddade suudu nene ma, ay salo weddade bafe, salo weddade sal, salo ɗisde e pallanteje, salo ɗisde e giriji galle. ɗum wattake cukalel ko an kaldanmi. so tawi a ɓorti wutte ma tunwuɗo, fiɗɗu cowa, mbaɗaɗo comci tunwuɗi goni mbasa weddade,
so tawi comcitundi godani ɗo woni cowa mbaɗa banggue mofta ɗon so tawi woodi ko woni dokka nene ma mbiya comcam nani walla jangga wuppande hoorema ganda kala ɗanniɗo janggoyi ay jangde français arabe anglais qur'ana kala mbawɗa janggoyde ko an wuppanta hoore maɗa sa ɗannima ɗaɓɓoyde jawdi aduna ko an wuppanta hoore maɗa ɗum noon janngu annene laaɓal ha tente kiltaji ma tokosi simison ma tokoson ko wayno pap silibaji maɗa wuppan hoorema an cukalel tinno wattu en haqqille no feewi ganda ko cellal ma duumigal woni ɗon an guel ɗo cukalel keɗotogel Sar Abdoullahi Sar tinno wat ɗum eɗen natana daawal an cukalel mboɗo ñaaguima wonande an cukalel mboɗo ñaaguima e nder galle sa fini ay sa fini tinno salmin bamma mboɗo ñaaguima tinno salmin bamma nde tawno ene ɓeydanma cellal ene ɓeydanma yaajede ene ɓeydanma haqqilantagal e jangde ma saabu koye needi jeeya needi ko gandal needi ko gandal saabu sa dañi gandal a ala needi ngal gandal ngal firtani kala ko mbawɗa so alda e needi firtani ɗum noon sa fini subak a taggi leeso ma a fiɗɗi a werti a fewni a lootima ay a salligguinima a rewi gueno an salmin bamma salmin nene ma salmin wonɓe galle ɓe kala sa haccitima gayni ƴeewa ko poɗɗa wadde ko mbaɗa mbasa wadde ka fotani wadde an cukalel tinno daro hen darnitinde lang kala kadi nde aɗa werta bertumaɗa toran ko min bertu toran ko min bertu bosena min bertanteri maɗa kala nde aɗa werta bertanteri ma walla bertumaɗa tinno fiɗɗu darabuji ma yama taw kowojene hen walla liggijine hen walla ni mbattijine hen woto fat ha yumma human ma fabi on woto fat ha mbiɗa waɗɗum woto fat kadi so hiiri ha mbiɗa ya lotoyo rento kadi joɗade télé gona yeeso ay moftu guite ma nane en kaali moftu ñiƴe ma joni ko moftu guite ma an cukalel tinno moftu guite ma mbasa joɗade yeeso ɗo télé ɗe gonata ɗo aɗa futtina télé ɗe guite lumiére ne mbukko e guite ma aɗa ŋaaɓi huno ko koye ndungu wona kowoje ne jaaha ɓowɗi ne jaaha tenke ne jaaha fof ne yaaha aɗa laara rento rento ɗo moƴƴi cukalel an safrata hoorema de ganda sa mawni kala ko heptima ko an dogata kadi aɗa yelo aɗa ñaago cafre kam ɗum noon rento joɗade yeeso télé aɗa futtina télé guite lumiére ne yanayma hay sa laari bangon donka yiide woɗɗito télé ɗe laara ko laarini e télé mbasa junnade hen jaaha leloyɗa an cukalel hebbin ɓulnade hebbin miijade hebbinde gandal e haqqille maɗa beele mbawa fewde janggo an guel ɗo cukalel eɗen natano toɓɓere ñaw goɗɗo ñaw cukalel cofuɓel e leeso eɗen gandi sukaɓe hewɓe ene coofa e leeso lewru ɓennuɗo henen ɗo en cafri cukalel gotel ha selli taw en jarnani ɗum lekki en jarnani ngel lekki haydara ha ngel selli ngel natti tarade e leeso kanko oɗo baniraɗo debbo nde waɗi en ɓatake less omo jogui caɗele hol miijo ngo dokketen mo e hol humpito e hol lekki ki wawata ƴettude ha ɓii ko natta sofde e leeso mbiɗem est ce que mo andi waktu mo ɓiɗɗo sofata e leeso o holliri wanda mbimomimo ɓiɗɗo holde heewi lelade jamma o ɓiɗɗon lelo hen sahaji 23 heures hen sahaji 22 heures parfois ne yahani ha minuit mbiyam so tawi suko lelima 22 heures an hol heure mo lelotoɗa oyomo lelo hen sahaji 23 heures hen sahaji minuit mbiyam so tawi suko lelima 22 heures haɗema lelade minuit a yahat gumminamo ɗo gumminɗamo ɗo minuit ɗo o taroyo so taarima o arti o lelima an ɗo lelotoɗa ɗo ndehla téléphone ma o hakkude 2 heures jamma e 3 heures jamma ay o leltima minuit 1 heure 2 heures legla montor ma o walla téléphone ma o mbaɗamo réveil e 3 heures de matin so 3 heures de matin yoni tan gummoɗa ƴeewa so taarima walla o taraki e leeso he so taraki gumminamo yo taroyo so arti o lelima hakkude 3 heures e 4 heures 5 heures ay ɗo gummoɗa ƴeewa so taarima walla o taraki
so woni 6 heures ɗo kaftinama o taaro yo o wonta taaro ngowira noon ha timma balɗe 15 an giwa e ngamela goniran ha timma balɗe 15 so balɗe 15 ɗe timmi tan taɗo wowi hankadin hijjitade minuit hijjitade 3 heures jamma hijjitade hen saji 4 heures jamma walla jira 5 heures jamma watti hankadin waktu mo pindintamo so yonti tan o ummoto o taaro yo ha ɓooya o wowta ko ni cukalel tarotogel leeso haɓorte kanko debbo o noon sattino e makko nde watti wadde ɗum nde o watti ko forsude cukalel ngel yo leloyo 22 heures so ngel lelima 22 heures kanko so tawi yeehi ha woni minuit pawɗo omo lelo o findina ngel taaro so woni 3 heures jamma o findina ngel taaro so woni 6 heures moyen o findina ngel taaro laabi tati e jamma mo findingel laabi tati ayi ni woni hankadi ronki andude hol waktu mo ɓiɗɗo tarotono ni woni hankadi ni woniri noon ha timmi balɗe 15 o haalanen timmi balɗe 15 mbiɗen o ɗaccu nde o ɗacci nde omo leeli o fuɗɗilana tan min wi joni o fuɗɗilana tan o cukalel ngel ummi wone naɗade ayi yeehi taroyi arti leeli yeehi ha woni 3 heures 4 heures jamma cukalel ngel ummi yeehi taroyi o andi angel tarotono hedde minuit angel tarotono hedde 4 heures jamma ay yeehi ha woni 7 heures subaka ngel ummi ngel taroyi ngel gayni ngel arti ngel leeli sara makko ɗum waɗi noon neɗɗo yo andu ɓiyum andu ɓiye hadema wiide aɗa yarna ɗum woni leɗɗe walla woni poɗɗe hunde foof fawi tan koye programme ko an jangguinta ɗum ɓiye hay ɓinguel keccel ngel jibinɗa aɗa kuusa ɗum ñande kala sene lelo sa yiɗi accude kuuso mbattata haqqille ma ko holnde o taroto e kuuse kuuso holnde o taroto en jangga ɗum ganda ɗum dehla montor ma e téléphone maɗa e oɗon waktu so yonti tan pindinagel pawangel e ponmaguel sambour ngel taaro leltinagel ma yi so wowiri noon waktu mo taroto so yonti tan jeeta komo findinma walla omo memma walla omo woya walla omo ɓolsito ganda ko jittarade gumminama ɗum waɗi noon goto men kala ene foti janggude ɓiyum kadi ko kalen ɗo ko pop onon yumiraɓe ɓe e babiraɓe ɓe ko onon ballata sukaɓeɓe waade noon ballen sukaɓeɓe waade noon beele kamɓe kala ɓe gona e mbaadi peewal nde tawno cukalel koma jangguine hunde ma hirjinene hunde ma andine hunde ma fammine hunde nde wawa famde kono kadi alay saago yumiraɓe ɓe giway ngameela cukalel nanto jooɗe post sambouru ene gayni yaltude ene jooɗi buubine cawlay mum oɗon keeɓi ga oɗon gulla oɗon luuka oɗon kaala ko kalton ko foof ala nafoore ala gandal ala haydara ko konguɗi tan jaaduɗe e meelali baali taw ɓiye nan to jooɗi nela cukalel tokko cel an yaade laɓɓinoye kaari nela cukalel to so ya laɓɓinoye kaari ngel cukalel ara adda satal ndiyani waɗi seeɗa fof lay maggel seeɗa ay ɓorna ngel yaha luuɓo heddo e maggel so ngel dewel so ngel gorel holko hattamo dañde fiction eɗen gandi ko yaltata e neɗɗo ko hunde nde ganduɗa ko ñaw ha tenti dogade reedu ko ñaw ɓayde ko ñaw noon wat sabunde seeɗa e junggo ma lawƴa anne kadi lawƴa junggo ma ha laaɓa ay cukalel dewel ngel ara ngel lawƴa ngel wasa labde ngel yaha kangel ngel mema hunde ngel ñaama walla ngel mema goɗɗum waɗi noon laaɓal ne moƴƴi jiwene ngamela hande ala ko rafni en so wona ngamela kala hande mo jiiɗa ɓurɗo amde ɓurma rafede kala ɓurɗo amde ɓurma tun wuude kala hande ɓurɗo yidde siwlisde mo jiiɗa kalne ɓorno comci baɗɗi fayide en deeƴi sa daari ɗum tigui rigui tawata to mumto ko gamɗo hay lootade ne ama hay sowde comci mum ne ama yittan ko ñantade e puudoridde e pentirde wiyene yooɗide lalliti taw noon woto mem ala foɗo uuri ɗum noon musidɓe tedduɓe allah wi ko laaɓe allah sifi ko laaɓal qur'anil karim ko laaɓal juma e jama ko laaɓal ay suudu kaaba ko laaɓal pop memata ɗum so wona laaɓal ɗum noon laaɓen kunuɗɗe uura ay jeese ɗe laaɓa ɓalli ɗi laaɓa nafɗe ɗe laaɓa terɗe ɗe laaɓa luuɓo iwa ɗon heewiɗo neɗɗo yiiɗi yettade joom suudu mum ronka allah e henndu bondu waɗi noon koko mbiɗen ko guila e cukalel fiction ngaji bonɗi keeɓe
kaɓoɗen fectionné wonay gorko ene wonay debbo ne heeɓe sukaɓe ne heeɓe beeli ne heeɓe maaje ne heeɓe tarodde ne heeɓe siwoji ene heeɓe silibaji ene heeɓe lawƴude terɗe wasa labde ndenen ɗum hande heewiɗo debbo jontaɗo leldi e joom galle mum joom galle rungti ƴeewoye debbo cofɗo wiye dareta o debbo no yodini gorko makko dogata caggal oya wonko woni ɗon ko noon alay saago haale moni kala iway ngamela wawa labde musidɓe tedduɓe ko laaɓal woni cellal woni afa ngalu woni an neɗɗo o tinnoɗa laaɓa laɓɓina hoorema mbawa wurde gurdam moƴƴam guila e hunuko ha e nafɗe ha e terɗe kala ɗo gonɗa laaɓa wona tan ya ñanto ha yooɗa kono sa ɓoorima hay goto heddora ko sara maɗa ɗum ko hunde nefnide hamnide ha tente koye sukaɓeɓe ene hersini sa yillima e nokkuji men kala cukalel dewel guel laaroɗa ya laara cukalel dewel ne mugga walla ne moora sa laari hoore nde tawata ko bakke tuundi leydi ne roofi hen ha heewi hoore nde toppita sukundu ne soyɗi so mawni holko sabude sukundu gasata ndu gasa ha laaɓa omo faggoye cukuli en ɗeyli en jeeli omo addon waɗa e hoore makko tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subahana wa taala wadde en walla en eɗen jinno jokkude seeɗa kono nde toɓɓere ko toɓɓere yanje ma en garto e mayre sokkeno haaji so ɓattake buuɗaliru men nde feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓattake men nasade hande fano ko cellal ɓalli sukaɓe guiɗe moon sehil moon sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe